mi ari jooni, saɗa jaɓa, mi yaha mi addoya mbajju nder suudu jooni jooni. Min maɓɓa ɗo e ma, min ndiwo, min njooɗo e ma. Ala fof. So ɓe ngari, min ndokka sakuuji amen maaro. Ala oto fof. Wona a jaɓi? Ala problème. A jaɓi? Ala problème. Moƴƴi. Yo yaw, yo yaw tan. Yawno noon gila ɓe ngaraani. Wala yawno noon gila ɓe ngaraani kay, ɗum woni problème. So ɓe ngari ɗo jooni ko problème. Yawno seeɗa noon. Haɓe lelaade. A banen dog noon. Haɓe kalbude foofaw ma. Oho. Wonde ko leerde banndiraaɓe juulɓe. E woni ko o leydi banndiraaɓe juulɓe. Ñamlotoɗaa nde, nde a silliraani ni. A waɗiraani nde silerde ñamaani. Alaa, hofu haa ciggoɗaa. Haa noon. Alaa dilli, alaa daaƴi. Jooɗo e hoore he. Ah, alaa wona hoore, jooɗo e hoore kay. Hankay, rugi. Jooɗo e hoore pour ngo as fof. Ah, jooɗo e hoore. La ilaha illallah. Eh, rugi heen mo toon no woori. Konngol joom ngembe jaɓetaake so wonaa ñande awa dawi. No woori. Eh, Allah jooma. Hannde a loppete. Hannde kay, hannde woni hannde. Teddi de. Teddat kay. Ina woodan ma baaba galle wiide teddi. Tedda haa muusa. Hey, le, hey, le, le. An aɗa arrange, aɗa dérange. Mala. Teddi de. Kalmo. Salamu aleykum. Abu woni? Abu alaa ɗo. Mi wino ko mi gartoowo. Wallahi, a wino ka gartoowo. To woni? Woni Abu? Arte tawri min ɗo, emin. Emin. To woni? Abu alaa ɗo. To yehi? O yalti. Ii, wala. Alaa, ñande o yalti, mi yehi mo pimɗo hannde, kalam to yehi. Min nganndaa so jogii koyɗe a yii ɗon. Abu ko ɗanniiɗo. Ko ɗanniiɗo. Abu kay hannde no woɗɗi. Abu kay hannde no noddete. To jaabotoo to no woɗɗi. Ko lel ɗo hol ɗum ngoni? Ɗum ko sakuuji maaro amen maaro. Sakuuji mon maaro? Mi anndaa mi rondoto maaro ko mi nawa gallam. Mi anndaa mi jooɗo mi ñaama maaro ko haala. Mbar maaro alaa galle ma? Maaro alaa galle ma. Kaalisam noon? Kaalis ma ko haaju ma, ɗum ko maaro amen. Ko maaro mon? Maaro amen, minen ko minen ñaamata maaro amen. Mbaɗa hade maaro ko gasta no arti wona. Alaa, kam ko jaata. Ɗum garanti. Min mbiima tan ko en. Ɗanniiɗo kam. Ɗum ɗo jooɗi ha maaro ko arti. E joomum alaa ɗo waawa hootde. Maaro ko ha gasa. Abu de naati gabo. Ko hi. Abu gabo de morom. Naati ren hara fusi sakuuji. I. Salamu aleykum. Maaleykum salam. Jarayila. Alhamdulillah. Jooni Jarayila. Jarayila ari. To woni? Holi o? Joom galle mon o to woni? Joom galle kay yehi, ɗanniima. Ɗanniima on to? Ɗanniima. Ɗanniima pour ɗum? Ii, pour omo ƴeewoya ko dañi. Ya ɗanniima pour ɗum. Ya nan selli. Omo ƴeewoya ko dañi? Ii, on ko dañi adu? O dañat. Hol to yehi? O yalti. O naati Gabo de. Gabo? Ouais. Gabo o gabotaako toon? O gabo. Gabo? O jogoraani gabaade Gabo? Ii, o naati de. O renndinta kaake janno waɗa tarkata markata haa safa mo. O wiya o renndino ɗum joomum ne dañ. Waawon. Ndenndina ngujja. Waawon. Wiya aɗa ɗanno. Waawon. Ii mata Allah ko ɗaani. Waawon de. Ɗanni ɗaani artaani laami. O laamoto so Allah jaɓi. On kalnaani mo nan lam. Mo on ngartu ɗo ɗon ɓafata. Te aan mbeɗa tan ko fiide aan. Ala diwtay. Wallahi. Maaro. Parce que aan kala ko naati ko aan nanni mo. Sa fiimu de fiyat heewɓe. Tiinde e ley juma mawɗo. Yo fii tan, yo ar kala fii. A fiyat heewɓe. Ɗum ko woni? Ɗum ko sac maaro woni ɗo, sa fiimu fiya heewɓe. Sac maaro woni ɗo. So tawi kono ngala maaro jooɗon. So min ndefi maaro ko ñaamon heen. Mi ala maaro parce que ko kaalis mo nawi ɗo ko desndal wonno. Joomum Sadio Barko nan ɗon, nan ɗon, so laawi maayo ngo ko ɗo tawata. Wadde ko aan warate. Eyyi, ɗum noon mi hootani ko ɗo ngonmi haa maaro ko gasa haa wiya tak. A faami? Mi acca on ɗo boni. Kanko woni hedda fii. Allahu akbar. Ƴeew kanko wonno ko puuyɗo. Jarayila. Ko addori ko jalo. Jalo ngaddon mi, mi wara mo, mi asa ɗo mi uppa, no mbirunoma min. Parce que neɗɗo waawa wuurde e tarkata markata. Ɗum neɗɗo waawa wuurde e tarkata markata. De so Allah jaɓi ko aan heddoto heen. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Ko ƴeewata ɗo an? Ko ƴeewata ɗo wona galle amen, kureji amen. Holli ma heen? Ha? Hal haaju ma tan goppa kam ɗo kureji amen, haaju mi ƴeewan. Kure o, min meeɗa yiide mo ɗo te ɓe mbi ko ɗanniɗo. An ko mbatta ɗo, an a jeeyaka ɗo? An e mbatta ɗo? Min addimi ɗo ko ñamandam, ƴeewannoomi. Mi tawaani mo ɗo ko mi diddaɗo galle. A faami? Mi hotta toon mboɗo ware. Ɗo ngonami hande o tawi mi ɗo fof mi wara mo. Min mi jiidaani makko ni. Ko nde ƴeewata ko ɗum ƴeewami. 40 000. Radio Jama o nawani kam. Oy, ile, ile. Mi wi ma, mbino mbanaw maaro ko mbiɗon naw. Kono ɗo ɓe ñaamata ko ɗo, min Yo waale hoore Abou Thiam. Ko woni Abou Thiam de anni jama. Abou Thiam woyni wor. So wiyama ko liggotoɗa tan wiya tarkata markata. Ko woni ko min añi tarkata markata. Aɗa ɓe njawi en ni. Bisimilla. Ala ko mon njawi min. Onon njawi min. Onon tawɓe min e galle amen, wiya ne ñaama min nangue hoore ɓe. Enen kay ma, minen he maaro min pour ko dejuɗo rugi, enen poɗɗen nanngude dejuɗo. Comme il n'est pas là. Ɗalden ɓe koye ma. Pas là, il est parti. Quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Voilà, exactement. Ñaw. Ɗo. Ɗo ko galle. On danse. Galle Thiam ɗo, ɗum on mbatta ɗo danse. Wallahi, wallahi. Ƴeew putta mbaɗi hol noon. Ay haala ka, ko Abou joginoo ka. Abou alaa ɗo. Min hono min mbaɗata tan. Iblis way nanni min ko rewɓe ko min worɓe min gaañon. Kono jarani. Wallahi jarani. Kono yontaaɓe. Wallahi. Ko rimɓe dareɓe tal, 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 tal. Ñaakon ndimon. Wallahi. Ha, Abou? Wallahi. Jooni. Eyi, on jaaraama. Min jogi 40 000. Il faut faire des grands morales. Ala, a faami? Voilà. Min jogi jam 40. An fof jogan ma? 48. Ƴeew, ɗum won 88. An kam Abou waawi ɗum? Wallahi goram. Jaaforde Allah. Eyi, tan gasani. Wona. Wallahi jaaforde Allah. Et puis an ko won, minen ko mi jogi ko ɓuri ɗum. Ko mi jogi ko ɓuri ɗum. Laabi 900 wona gootum. Jooni. Saydou, si tan no ɓuri leerde e buuba ɗo. O alaa ɗo. Ko maaro, o wiya ko ɓokko jogi ɗum ɗo. Ko maaro, a waawa jogaade ɗum. Wallahi ndeysaan. Amin mbiya jogaade lomtaade galle o. A faami? Kaaw yaada e goggo. Min mi yaada e cukalel ngel. Tas. Neɗɗo. Gacce mawɓe ndena ko mawɓe ndeeni bonaani. Jooni kay, taade. Mawɗo e mawɗo, suka e suka. Taade mawɓe ne ndena. Wallahi. On jaɓi? Min jooni kay minen on kokki haala mon. Kaalis o gasi. Haala mum gasi. Kaalis o gasi. So jiɗi min ɓeydo. Kaalis o pour min jaafo ɗum. Jaafo. Eyyi ko, oui, ka 40. Dona, dona de. Ala, dona. 48. 48 on yomnoto tan. Minen ɓuri ɗum. E mini, oɗo ni. Yo wel. Wallahi. Wallahi. Kay ala maslahani. Yo bon, yo Allah bon. Yo layciru. Je m'en fous, sans ferme. Yo estomac irto. On jaafi. Je m'en fous, sans ferme. Yo estomac irto. Wallahi. Jalango noon yongo hettu. 40 kay, on jaafi, on jaafi. Nangu ɗum. Joni hankadi ɗum mini ala. Joni a ƴeddu. Kay, kay, ɗo kay so min jalti ɗo. Jamdi ndi yo woɗɗo. Ala nani. So min jalti ɗo kaalis gasi. Nani. So min jalti ɗo kay kaalis gasi. Wallahi ɗum dey. Sehlam. Oto ɓuuɓ. Yo wuri yo wel. Koobo yoobo. 40 ɗe gasi. Wallahi ɗum dey. Sabi kay 40. Wona on jaafi. Barke Rasulullah mi yaafi. 40. Mi harmini. Harmin kay. Mi harmini. Mi harmini. Sehlam no woɗɗa. Neɗɗam. An, aɗa kewet ko minen ɓuri 40. Mi weydi 20. Hakkunde mon e Abou. Wallahi jarani. Ɓeydi 20. Ɓeydi 20. Ɓeydi 20. Neɗɗam. Mboɗo wonde ko wiyetee ko hongas rafi. An Abou, Alsara Abou Diya. An ne aɗa lelo. Abou. War seeɗa, war seeɗa. Alsara Abou Diya. Alsara Abou Diya. Mboɗo wonde rafi. On il faut ko Abou Diya no. Wiyetee nganndanɗaa hoore maaɗa ko hongas. Hay so ari ɗum ɗo jiyata kene miira, gane diira. Min nan ko polgal aljanna. Te ɓe, ɓe ɗo, wallahi Ali Moule. Abou ndeke alay sago wujja. Sabu tawi on ɗo, on gacci kaalis. Sabu tawi on ɗo e hannde hannde. So woni goonga, o addi hannde hannde. Ɓe ɗo boni kadi. Holno waya? Ga ɓuri welde. Kelle mum ɓe. La ilaha illallah. Ala, ala, ala. Acca. Ande ga ala, ala. Ga ɓuri welde, kaw. Ga ɓuri welde, ga ɓuri welde, ga ɓuri welde. Oɗo ko noon watta. Ɗacce joni, ɗacce, ɗacce fofto seeɗa. Ɗacce, ɗacce fofto seeɗa. Ɗacce fofto, ɗacce fofto seeɗa. O wi? Min fof mi gasi. Wona on jaafi kaalis o hankadi gasi. Mi harmini. Ala, kaalis kay hankadi. Kaalis o annene? Mi harmini. Kaalis kay, ay ko. A wino a ɓeydi heen 20 000. A harmini ɓeydi. Ay, so mbiɗo ɓeydi kay ko ma jammara. Ala. Ma jammara. Ala. Alay, joni kay hankadi mbiɗon kon karmini kaalis kay hankadi. E jamma tan so Allah jaɓi, so min mbaali ɗo. A, on mbaaltat ɗo? Min mbaalat kay. Ala caɗeele, galle, galle mo. O alaa ɗo. Min mbaalat kay. Galle, galle, galle amen. Min jokto ɗum. Wallahi. Min jokto ɗum. Dépense ko mbaɗton. Omo metti lomtaade. Non, kayiti yeeɗi cakka. Ala problème, ala problème. Dépense 4000 lomtaade. Non, ala problème, ala problème. Ɗo joni. E, ɗaccin fofto seeɗa ha futuro juule. E, sen jiiɗi naaten nder suudu. Eyi, moƴƴi. Say gino ɗo seeɗa. Ah, wallahi. Ɓandam ndu, ɓandam ndu wul. Wul, min mboɗo wonde e nguliyel. Nguliyel. Nguliyel a nirti ɗum. Ndeysaan. Nguliyel. La ilaha illallah. E jaɗɗas. Ko ɗum woni? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jooɗo, jooɗo. La ilaha. La ilaha. A waɗa e kasaka ma, aɗa ga kasaka ma, aɗa ma no. Ɗuƴi ɗo, parce que mi tama mbaɗi o. Allahu akbar. Jalo ngonani. Jooɗe. Asal hoore ma, ngubba hoore ma. Arti. Mo arti. Asal hoore ma, ngubba hoore ma. A jaaƴi. Arti. Asa ha ɗuƴi ngubba hoore ma. Holno ngarɗa jooni? Hey, mi namde, mi ko as, hol gasanteer? Kanko, as wawi ma gubba hoore ma. Ɗo dinno, ɗo dinno, yo ar ɗo, ɗo dinno. Ya, ya, ya. Ara ɗo dinno ɗa. Ya, ya, no wayi. Seesa, war seesa an. Wacciri ɗo ar. Wara janeji ma. Hol gasanteeɗo? Min panno. Ko battun? Ha? Min. Amin ƴeewa ko sa jaaƴi. Hol gasanteeɗo? Kala huuji ma mi jaaƴi, wala mi jaaƴi. Ɗo jooni. An min jaaƴi hare. Hey, yawno, as, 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 as. Hey. As, as, as. As ɗo, as ɗo, as ɗo, as ɗo. Hoccu jaaƴi. Yo, as, yo, as, addo ka. Yawno seeɗa. O aso, abo war, o. Togi. E ɓe o salmi yeji ko de waɗi. As ɗo, ɗo. As ɗo, ɗo. Eyi, waɗi mon e filme kala kadi hol ubbeteɗo. As ɗo asata. Waɗa mon filme. Aba, aba, yawno. Heño, as, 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 gubba hoore ma. As, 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 tagal, as, tagal, as, gubba. Ñaw. Bandi. Ñaw. Ñaw. Kaalis niili. Kaalis niili. Wallahi niili. Ay, kaalis niili. Ko noon o wiyata e maayɗo ko, ko geɗal ɗo noon. Woni rewo. Allahu akbar. Subhanallahi. Aha. Mi haala noon noon. Janngo ñamlo e 500 000. Ala yo Allah suur. Ala jooni kay, yo jooɗo haalde ko wiyetee ñamaande ko mi harmini haa ko haram haali. Taw tan mi daɗi ɗo maayanno mi. Hono o ɓaleejo reedu. An nganndi o ko ɓaleejo reedu. O yinno ko yommaay, subhanallahi. Mi mara yano e gadduɗo ndiye njande. La ilaha illallah. Min ala anndi hokki mi chance. Mbeɗa juuti balɗe. Kono so wonaano mbeɗa juuti balɗe, ko mi maraano mbeɗa laaɓi reedu kadi, min mi wonaa ɓaleejo reedu. Min ko mbiyata mbaɗɗo ko min waawi ɗum waɗde neɗɗo. Kamɓe noon aɓe mbaawi ɗum waɗde noon, Allah danndi mi. Kono noon ko heddi e nguurndam am gasde ko, ñamaade, hay ko mbaawmi yoɓde, mi ñamlotaako. Hay ko mbaawmi yoɓde ko, mi ñamlotaako sakko mi waawa yoɓde ko. Subhanallahi. Ɗo kay hankadi. Ñamaande ne wirta. Ñamaande ne suurta. Ene hoyna. Ñamaande ne aybina. Ñamaande hay sa felliti aɗa ñamlo, ñamlo ko mbaawɗa yoɓde. Goonga. Sa anndi a waawa yoɓde woto ñamlo. Hollu Allah, heddo e Allah. Min de mi nimsiti. Wallahi Allah. Gasi haa laaɓi, alhamdulillah rabbil alamin. On njaaraama noon. Minen min ngonta fof e Parce que so wonaano onon ngaddi nde ɗo feere, ɗo ɓe mbaratno. Ɓee ɗo oɗo filni, hakkunde maɓɓe wona gay. Ɓe piyan enen fof ni. A heɗiima kay haala maɓɓe. Min kam mi heɗiima. Kay min kam ko chance Allah hokki mi. En njetti Allah. Alhamdulillah. Ɗo hay tawi wonti ciftol. Haydara laaɓtaake. Wallahi, jahan go jaro, jahan oɗo.